bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe ɓiɓɓe fulɓe ɓe funnague hirnague rewa e worgo bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Pindi TV ɓiɓɓe fulɓe ñaldoɓe e mboy joftida e pundi kono an waɗi ñalloɓe e guuli kadi ni jofta e ɓuuɓol yewtere men wiitende holmbo woni an arti kadi ni taw koye mbadi kubtidinde en calmini khalifaɓe diine khalifaɓe aada kono kadi ko mawɓe ardiɓe men to batte ayawa habrirde Pindi TV kamɓe kala en calminiɓe yewtere men holmbo woni an ummima ɗon kadi ne ɗo ñiɓirde men woni télé men Pindi TV ari ɗo hannde e goto e jeeyaɗo kadi ni e ɓiɓɓe Sénégal naaɓe taw kadi ko balluɗo Sénégal naaɓe dewnoɗo e Pindi TV kadi ne hannde reftiti e Pindi TV e yewtere men wiitende holmbo woni an kono noon on joni ma on gandu kanko woni holon woni o mo ganduɗa ko Ceerno Bocara Kane haade men andude holgonɗo Ceerno Bocara Kane en tottat Ceerno Bocara Kane o salmodira e bandiraɓe yeɓoɓe ayawa habrirde Pindi TV assalamu aleykum Ceerno Bocara Kane kay maaleykum salam Ba Mody mi salminima mi juurimama mi salmini kadi Pindi TV mi salmini kadi Sénégal fof e kay a jarama a salmini yeɓoɓe Pindi TV kono kadi ne a salmini yeɓoɓe ayawa habrirde Pindi TV yewtere wiitende holmbo woni an beela emin mbawi andude holgonɗo Ceerno Bocara Kane gaga en ga eɗen naata e bundi yewtere nde eyyi Ceerno Bocara Kane Ba Mody ko ɓiɗɗo sénégalais kadi fuutanke jeeyaɗo to Sara Semme wuuro wiyeteɗo Hawre donc kadi ko suka mo ganduɗa o yalti Sénégal o ligguima caggal leydi o janggi caggal leydi o ligguima toon ha Allah waɗi o arti kadi o jotti ga e leydi ndi omo liggo e ko ganduɗa ko immobilier hade kadi o nadde immobilier Ceerno Bocara Kane waɗi métier ji kewɗi Ceerno Bocara Kane woni professeur Ceerno Bocara Kane woni formateur Ceerno Bocara Kane woni ɗo agent touristique Ceerno Bocara woni entrepreneur ha Allah waɗi kadi o arti e meccel goto mo ganduɗa ko meccel immobilier yimɓe mbiyata ɗum o udditi société wiyeteɗo une société immobilière waɗowo tout ce qui est promotion immobilière tout ce qui est wallude yimɓeɓe e programme mo ganduɗa ko programme wiyeteɗo habitat social ɗum noon Ceerno Bocara Kane Allah jarama yeɓoɓe ayawa habrirde Pindi TV kadi paami e roɓinde jawɗo ɗo dewɗa ɗo Ceerno Bocara Kane gonnoɗo jangguinowo gonnoɗo kadi ni caggal leydi yawma embo wawno toon joɗade taw o daña ko wuurdi o miiji artude o wallandira e Sénégal naaɓe woni yeyde ko wiyete ko galleji manne natɗa e jeeygu galleji eyyi Ba Mody nde natmi e jeeygu galleji foti wadde duuɓi 3 duuɓi 4 parce que haade mi udditde agence komi wonnoɗo agent immobilier e goto agence immobilière ga e Sénégal nde ligguimi toon hitande gandumi ko heewi e meccel ngal après nde Allah walli kam nde tan gudditmi minne société immobilière gonmi hen hande waɗi duuɓi 3 woni duuɓi 3 ko gonɗa ko e agence immobilière caabibi woni gollorgal ngal ganduɗa yeyata ko galleji jeeygu galleji noon ina teske hen e saaha haalullaji kewɗi an holno gurduɗa e ɗin haalullaji taw ko jeeygu galleji eyyi andi kam Allah waɗi tan leydi ne heewi bayre leydi ne heewi bayre ɗum waɗi ne heewi haalaji e ko way noon kono minen agence immobilière caabibi nde min gudditi société immobilière première philosophie mo agence o ko yomin mbat feere ha caɗele iwa e oɗo gasa e oɗo meccel mo ganduɗa ko meccel immobilier woni le fait que yimɓeɓe no funta yimɓeɓe no waɗa escroqué minen nde min gari nde min mbi ɗum iwat ga désormais hay goto funtata hay goto e jeeygu kadi e jeeygu ngu yomin mbat feere min mbaɗa hen fi sabilillah kala mo ganduɗa ala doole yomin ballumo o dañat to hoodi kala dañɗo doole kadi min ballumo o dañat to hoodi donc ɗum ɗon wonno philosophie agence immobilière caabibi ha Allah waɗi min gudditi agence o min mbiɗa golla hen kono min jetti hen Allah ko gila nden ha joni philosophie oɗon wonno funtude yimɓeɓe woni ko dañatno ko funtude yimɓe escroqué ɗum yo iw
ɗum koko iwata ɗum beela onon on jitti ɗum ha laaɓi on teskima punti ɗi giwi voilà holno mbawɗa famminirde bandiraɓe hannde yeɓoɓe ayaw habrirde Pindi TV ɓe paama tigui onon garɗon ko ittude punti gonnoɗi ɗi beela on teskima yimɓe ɓe paami tigui punti no gonnon mais punti ɗi giwi voilà par ce que kala ardo e agence o wiyat kanko meeɗi funtede e affaire galle ɗum waɗi somo ara o dañata hen confiance noon kono so Allah waɗi ko watta ko ha min pari min yiyat ndeysan à la fin o daña galle makko tawta ko o soodani cash o yoɓata omo yoɓa lewru ha kalis makko timma min mbaɗa feere min doga hen hawa daña kayit makko ñande tottatamo kayit nde a yiyat o welto a yiyat ɗum e yeeso makko o wiya min de mi funtama lawol gotol walla o wiya mi funtama laabi ɗiɗi kono de nde nanmi ɗo nde ɓerdam buuɓi te ɗum ɗon ko yimɓe temedere e temedere nde jiimi ɗum mimi minen philosophie mo ganduɗa o ne min gari nde ko wadde feere fundugol iwa e oɗo meccal min dañi hen résultat on dañi hen résultat wonko min jeyanmi hen hooram jeyami e nokkuji ɗi ganduɗa koɗo ceerno Bocara tawate kono tan mi yi ha yimɓe dadiɓe wiyete gendarme aɓe e police ji gam ardi wawde notade ceerno Bocara e jeegu galleji e yimɓe ɓe ganduɗa mbiten ko homme d'affaires en kamɓe foof mi teskima kamɓe min tawtorede e yiide arde sodde kono ina teska hen kadi ni gueɗe ɗe ganduɗa saaha foof neɗɗo sooda galle ha haljita wooda garɗo biyeɗo ɗum galle oɗo mbo connoɗa ɗo de o wona galle joguiɗo kayitaji laaɓɗi onon beela on jeeyata neɗɗo galle neɗɗo artitay mon wiyamon gallam heɓtama mbaɗa on dañata ɗum onon ni eyyi minen kadi toon Allah walli min hen no feewi par ce que nde min fuɗɗi golle ɗe tan komin adi waɗde ko jewde des partenaires partenaire ɗi ganduɗa c'est des partenaires fiables ɓe ganduɗa koye mairie partenaire impôt et domaine te kadi partenariat o min aɗoto partenariat e ardiɗo ɗiɗo structure uji d' abord so tawi koye mairie uji ɗi ko maire o min gaɗata e oɗo partenariat kala komin mbatta maire o na andi ɗum e zone o donc maire signowo kayitaji so andi ko gollata ko e kala ko mbatta e golle leydi omo andi kala to nannuɗa kayit omo andi donc ɗum waɗi Allah walli min hewɓe daña hay goto dañani hen hay goto min Allah walli kam mi meeɗa yiide dañɗo probléme e kayitaji e oɗo agence immobiliére te hikka waɗi min dañi hana ujunere e temedde ko ɓuuri temedde joyyi yimɓe ɗi ganduɗa min jeeyi ɓe galle ujunere e temedde joyyi eko fawi yimɓe arɓe sodde wallahi kamɓe fof ɓe jogui ɓe dañi kayitaji maɓɓe ɓeɗo nan maaha ɓeɗo nan waɗi miruji ɓe mbaɗi potoji alhamdulillah kono tan e ɗin nokkuji comme no mbiruɗa ni hol nokkuji ɗi joguino ɗon ganduɗa on jeeyi ɗum ɗo e ɗin nokkuji ɗi jeeyno ɗon on jeeyi fodde mbiɗa ko ujunere e temedde gasi beela ko nokkuji kewɗi jogo ɗon te nokkuji ɗi kadi sifaji mum holno mbayi beela ko ɗo comme joni mbiyen oɗo fannu mbiya Thiès mbiya Dakar mbiya Diamniadio ko hole nokkuji ɗi joguino ɗon tan ha wawi gasde eyyi nokkuji ɗi andi nde min fuɗɗi programme o min fuɗɗi e programme d' abord ujunere min mbi hikka yomin mbaɗ feere min yeeya ujunere terrain uji te nde min mbaɗi ɗum d' abord min jaa to ganduɗa to leydi noon toon no heewi teɓ te kadi yimɓe gonani toon fododira leydi min mbaɗa feere ha toon daña kayitaji sirdi lerdi min mbaɗa feere yimɓeɓe heɓa toon tereji kadi e programme o Allah walli min komin waɗɓe catégoriser programme o min mbi to ganduɗa to wawi jarde ujunaje temedere emin mbaɗ feere kala mo ala million yaha toon daña terrain ujunaji temedere din zone uji sara ko a yaltat Dakar par ce que Dakar a yiyata ɗo terrain ujunaji temedere Dakar ɗo a yiyata ɗo terrain million Dakar a yiyata ɗo terrain million e ko fawi kono ɓurat ɗon Dakar région de Dakar a yiyata ɗo terrain 2 millions kala wiɗon so yeyama terrain million 2 millions 500 mille andu puntinan hen andu puntunan hen e nder Dakar ne on jogui ɗo leydi e nder Dakar min jogui ɗo leydi kono leydi Dakar ne jogui prix mum min haalna yimɓeɓe foof min mbiya leydi Dakar zone Dakar prix ji ɗi ko naggam te kala nandu prix ji ɗi ma andu ɗum ko prix normal par exemple min mbiyama région de Dakar terrain ɓurɗo hen famɗude ko 3 millions
tere ɓurɗo famɗude e région Dakar ko million ngaji tati ko million ngaji tati bisimilla na dañi kadi million ngaji jeegom na dañi kadi million ngaji sappo kono comme ko programme ko wallude ko programme social ko programme wallude ɗon garten wona faladem e nder comme joni Dakar joni sen ƴetti mbiyen million ngaji tati million ngaji jeegom haɗa yaari beele neɗɗo watta ko mbiten ko haalis tan timmuɗo walla mbiya hoɓɓeɗe walla no waɗi par ko tubak wiyata ko trace eyi ani région de Dakar comme lijidde kayitaji région de Dakar koko muusi o yaɓani par ce que kala to ndewɗa e région de Dakar ma yaltin ɓuuɗu d' abord chef de quartier kay quartier matotuma kalis e région de Dakar sa wima toon mairie a tottat kalis impôt et domaine a tottat kalis cadas a tottat kalis kala to ndewɗa ko kalis te soɓe gandi terrain o ko prix naggam yeeya donc kamɓe fof ko pourcentage ɓe ƴewata e prix terrain o ɗum waɗi région de Dakar weeɓani kayitaji no muusi ɗum waɗi région de Dakar min mbawa yeyde rewiya yimɓeɓe yob lebbi tati walla lebbi jeegom walla lebbi sappo ɗum wawa wonde e région de Dakar ɗum waɗi région de Dakar clientɓe min mbiyatɓe gaare sooɗoya en non coût prix intégral wona cash sooɗa fewneɗoɗa kayitaji ma totteɗa délai o yona totteɗa kayit ma jaaha mahoya e galle oɗon ɗum mi haalino nane komin mbaɗɓe catégorisé min mbi région de Dakar terrain ɓurɗo famde hen ko 3 millions ngaji tati kono noon min mbi Sénégal onon ɓe ganduɗa ɓe on ngala 3 millions onon ɓe ganduɗa ɓe on ngala 6 millions onon ɓe ganduɗa ɓe on ngala 10 millions ngare min ƴewana mon nokku ganduɗa ko 500 000 walla nokku mo ganduɗa ko million walla nokku mo ganduɗa ko million e ko fayi taw wonani Dakar ko sa yalti Dakar taw waɗɗani Dakar ko on programme min jogui joni par exemple min jogui ɗo programme mo ganduɗa a yaltat Dakar jalta Bambilor jalta Rufisque natoya Sara Thiès hakkunde mum e Thiès e Dakar tara daratene nguji ɗiɗon goni ko hakkunde Thiès e Dakar hakkunde Thiès e Dakar kono hay to Malicounda toon to Mbour kadi oɗon jogui toon galleji eyyi hay Malicounda min jogui toon galleji Malicounda par exemple sa nawi toon client omo andi ga terrain mum coggu mum normal ko 750 000 par exemple o andi ga kam ko ɗum woni prix o par ce que yalti Dakar no woddi Dakar te kadi saha fof min haalna yimɓeɓe Dakar koko waɗi seere comme Dakar no waɗi seere jalte Dakar dañoyon toon galleji ɗi ganduɗa cherani kadi dañoyon toon galleji ɗi ganduɗa waɗani Dakar 30 minutes 45 minutes 40 minutes a natat toon walla so tawi a liggoto Dakar ñande foof sa tinnima a wawi ñande foof dawde koye programme uji ɗiɗon état woni par ce que état nan ɓeyda dem dikkuwuji ayi dem dikkuji no dañi no dañi tatawuji ko woni fof nani e wuuro ngo hande hay terrain express uji ɗiɗon so paari yahat ha nder Thiès en yalta Thiès etc donc din so heewi leydi ndi tan ala hande to woddi ɗum waɗi min mbiya client ɓe kala ko neɗɗo jogui sa ari e agence immobiliére caabi ɓe ma dañ galle kadi a funtatake ma dañ galle taw a funtitaki siftorande kadi ni bandiraɓe ɓe ganduɗa ko huccitɓe e ayawa haɓirde Pindi TV wiide tan coode galleji jokkodiron e ceerno Bocara Kane woni joguiɗo gollargal biyete ngal agence immobiliére caabibi kadi no noddirguel makko ko 33 834 01 42 walla mbaɗa 77 515 62 74 ɗum noon ko on woni noddirguel o mo ganduɗa ko ceerno Bocara Kane yeeɓoɓe ayawa haɓirde Pindi TV goota e men foof ina foti dañde galle nde tawno dañde galle wona faara enen wonɓe caggal leydi yeeɓoɓe wattuɓe hakkillaji mumen e ga nelda kalis ma tawani rewnetake ɗo foti ɗo rewnede kono mbeɗa wima tan ya accu hakkille ma e ngal ɗo gollorgal nde tawno ɗum ɗo koko laaɓi enen koko jiiɗen woni omo ganduɗa ko ceerno Bocara Kane ha joni en gartate nokkuji ɗi ganduɗa ko ɓurɗe tengtude hande oɗo saaha waɗi ko jeeyɗa gasi kono kadi waɗi nokkuji ɗi ganduɗa hande oɗo saaha nana yeeso ma gam yimɓe wawde fooɗanade yaade toon saabu Pindi TV yimɓe hewɓe no noddaɓe ceerno Bocara Kane rewino ɗo ko jeeyowo galleji machallah min de koye ceerno Bocara Kane tan jinmi dañde galle somi dañani galle ceerno Bocara Kane way kono mi dañani galle kono hol nokkuji ɓurɗi hedde yeeso ma tan ɗi ganduɗa hande vraiment yimɓeɓe nana kucciti hen joni so tawi koye région de Dakar toujours yimɓeɓe ko hedde Bambilor ɓe fayi
parce que Bambilor Allah walli min dañi toon cité mo ganduɗa ko cité waɗaɗo viabilisé waɗama ndiyam nannama courant nannama beddiji ɗi jaltinama fof pavé etc fof nani hen firti Bambilor fof pari koko fewda ha fewi cooda galle ma ina sawdi courant voilà ina sawdi ndiyam wallahi ɗum koy donc ɗum a soda tan gara waɗa donc no dañi nokkuji e Dakar ni ko cité wonɗo Bambilor o ɓuuri yodde c'est sara ndaara Bambilor hay cité ji kewɗi non toon cité CDC non toon yimɓe jii no wayi yodde cité akis non toon cité ji non toon kono minen Allah walli min mbaɗi ko terrain uji par ce que yimɓe ɓe mbawa sodde galle mo ganduɗa koko maha ha paari ɗum waɗi min mbiyaɓe comme on mbawa sodde galle mo ganduɗa koko maha ha paari on garat soɗon terrain son soodi terrain donc garon kala ko Allah hokkuma nan non he hay soko suudu wotro après suudi didi suudi tati kala sa tinima tan mama donc ɗum waɗi on programme min mbiɓe région de Dakar kala yiddo région de Dakar a arat Bambilor parce que ko Bambilor heddi place donc son dañi Bambilor na wayno koye Dakar dañ non parce que dem dikkuji non toon na yaha centre ville Bambilor na yaha centre ville Bayah na yaha centre ville Kayar Dakar o kam firti hande oɗo saha woni e gueeci men tan ko Bambilor o no mbiruɗa ni kadi gueɗal gotal ngal ganduɗa hande nan e namne bandiraɓe wiiɗi beele ceerno Bocara ndemin jiiɗum Pindi TV kono an de bamude namnana min beelo ceerno Bocara nane programme makko wadde galleji mahadi ha para neɗɗo on yoɓata seeɗa keɓa tere ma kadi taw aɗa mahana ɗum neɗɗo ha timmo beele nane programme mum ni eyyi ɗum ɗon nane programme caabi hande so neɗɗo dañi terrain mum walla soodi e caabi terrain sa ari so tawi Allah wallima jogui kalis ma a addi mbiɗa mane kam galle caabi bi waɗatan ma ko devi ma galle ma e lebbi tati walla e lebbi jeegom jeeha hoɗo yaa e galle ma ɗum noon ko ɓe ganduɗa ɓe mine mbeɗa jogui kalis maɓe no timmi ɓe mbiya minen ko mahde tan min jiiɗi donc ɓe gara ɓe tottira ko ganduɗa ko ɓe foti mahde suudi tati e sal min mahanaɓe suudi tati e sal so tawi par exemple ko étage o yiɗi wadde min tottamo prix o totta min mahanamo étage makko e lebbi jeegom walla e lebbi sappo e ko fawi nden tawata ko neɗɗo o jogui kalis mum addi walla nanni banque e compte caabi bi waɗanamo contrat ligganomo ɗum ɗon délai mo tottimo o tottamo galle makko oɗon kono caggal ɗum ɗon caabi bi dañi programme logement social logement woji ɗi ganduɗa neɗɗo arat so tottiri par exemple avance makko o naata e logement o lewru fof omo yoɓa ha timma donc so timmi o jetta galle makko nokkuji ɗi ganduɗa mbiten no mbiruɗa ni logement social taw ko nokkuji ballal taw ko neɗɗo o nannata haalis makko saha fof emo nanno hande timmi wona o natti wonti hantini jeeyi makko voilà tigi bisimilla o programme oɗon ne dañi kono min parani tawa e kayitaji ɗi e ko ganduɗa ko foti wadde ɗum finalisé koye partenaire uji ɗi ganduɗa ko état ko ɓen min jokkodiri hen kono so Allah waɗi min pari état noon no leeli affaire kono so affaire mabɓe pari tan inchallah mami mbat feere yimɓeɓe naata hen saɓe naati hen so neɗɗo tottiri avance mum lewru fof yoɓa e hitande walla duuɓi ɗiɗi walla duuɓi tati so waɗi so pari o yaha o hoɗoya e galle makko ɗum ko programme social habitat social mo ganduɗa caabi wine jogui ɗum en partenariat avec des partenaires techniques et financiers joni yimɓeɓe kadi ne paami yeɓoɓe ayaw habrirde Pindi TV joni garten en jaltat Dakar min mi yeehi ha jimi ko woni ko boowal Dakar min wona min haalante caabi jimi ko yimɓe ko rang ha wayno kooce yimɓe arɓe soodde e nokkuji goɗɗi ko wayno Mbour en toon ne yaltude Dakar han dañiya ko wayno Mbour en nde ganduɗa ko nokku mo ganduɗa ko tubakoɓe tan jeetene toon ha daña toon nokkuji ɗum beela no weeɓi walla weeɓani eyyi dinne toujours koye programme habitat social o min nannanta ɗum par ce que yimɓeɓe hande andi leydi ndi no muusi hewɓe ngala kalis kadi no yiiɗi dañde nokku walla no yiiɗi dañde galle donc ɗum waɗi min jeehi ha hedde Mbour to wiyete to Malicounda min ƴeewi toon leydi ha heewi min mbaɗi ɗum lotissé donc kala
yiddo dañde toon galle min mbaɗanma programme min nawma jaha sa yi so Allah hoddiri a soodi sooɗa so Allah kadi waɗi a yiɗi ko nokku goɗɗo min mbaɗa feere min nawma zone mo ganduɗa ko aéroport Dias ne min jogui toon lotissement uji ha heewi tep toon ne woddani so neɗɗo yeehi so yi so tawi ko aéroport ɓuranimo zone Mbour kadi o ƴetta zone Mbour o kadi so tawi ko Dakar gommiɗa saaha aéroport ɓuuri baɗade par rapport e Dakar aéroport Dias o ɓuuri baɗade par rapport e zone stratégique aéroport etc kono kala mo ganduɗa yiiɗa hedde aéroport min nawate Malicounda Sara Sali so neɗɗo kadi yiɗa zone oɗon min mbaɗa feere min nawma to mbiyete Thiès min dañi toon Thiès kadi oɗon jogui toon eyyi nokkuji ɗi ganduɗa woddani Thiès sa naate ha Thiès tan a yaltat donc jetta lawol Morolan so tawi kadi ko lawol Dakar e wawi rewerde lawol Dakar woni lawol Tëngéej Bambilor Baya jaha ha toon ne ko zone uji ɗi ganduɗa leydi ndi non toon min tajani yimɓeɓe leydi ndi min jewaniɗi kayit min mbiya yimɓeɓe ngare ga kala ko neɗɗo waɗi tan dañat ɗo galle terrain sa dañi ɗo terrain ma sa dañi sac ciment ma waɗa sa dañi sakuji ɗiɗi mbaɗa non ha Allah walluma maha galle ma donc toon ne ko on programme min jogui toon min mbiyat yimɓeɓe kala tinniɗo tan sa ari e agence immobilière Thiabibi so tawi ko 500 000 joguiɗa ma dañ terrain taw ko en dehors de Dakar so tawi ko 1 million joguiɗa ma dañ terrain taw ko hors de Dakar so tawi ko 1 million 500 a dañat terrain taw ko hors de Dakar so tawi ko 1 million 700 a dañat terrain taw ko hors de Dakar so tawi ko 2 millions a dañat terrain taw ko hors de Dakar kadi ko zone uji ɗi ganduɗa lotissement uji ɗi na fewna ha feewi woddani courant woddani ndiyam kono ɓooyi juuti yimɓeɓe hoɗo yet toon ɓooyi juuti yimɓeɓe ma jaa toon wonani taw ko cité ji par ce que nde min mbaɗi lotissement uji ɗi ko lotissement uji ɗi ganduɗa lotissement foof min ƴewani ɗum inde min dañi par exemple cité des douaniers min dañi cité des police de la police min dañi cité des magistrats parce que hay magistrat uji ɗi procureur uji ɗi garat ha agence immobilière Thiabibi no sooda terrain uji ɗum waɗi din foof min ƴewaniɗi cité des magistrats cité des policiers cité des douaniers ɗum ko Thiabibi tan Allah waɗani ɗum ko Thiabibi tan Allah waɗani ɗum kono yewtere men nde woɗɗoyi hojomaji men kadi koko gaare hobdi no mbiruɗa ni ko fewti e hande nokkuji ɗi ganduɗa ko toon kadi ne taweteɗa e cité ji kadi ne mbaɗama hen woni nokkuji inniraɗi gendarmerie walla police firti ɗum ɗon sen paami ko ɓen fof ko arɓe coodi o mo ganduɗa ko Ceerno Bocar Kane galleji ɗum ɗon noon wona maire saabu ɓeɗon ɓe ganduɗa ko joguiɓe nden ko kisal leydi Sénégal so tawi poɗanima hunde min mi wona mi nani koko mi yi ko jiirumi guitam ko ɓen gaari min potti ɓe coodi galleji e Ceerno Bocar Kane hande en gasnata yewtere nde kadi ne taw en namnaki ɗeɗo namne jeegu galleji koko heewi caɗele beela so tawi an hande oɗo saaha ina jogui caɗele ɗe ganduɗa ina teskini e nder gurdam ma walla e nder jeegu galleji beela pammina yeɓoɓe Ayaw Habrirde Pindi TV eyyi bamodi mi yiɗi tan wadde rappel Allah waɗi dimanche oɗo a yehino sur le terrain an kam hoorema a yiyani hoorema e dimanche oɗon dañino goto magistrat dañino kadi goto policier kamɓe ɓe jeehi kamɓe jarno e groupe mo jarnoɗa o on jeehi ha toon on jii ɓeɗon koɓe sodnoɓe donc pour wiide toujours cité ji ɗi ganduɗa ni min mbatta hay cité de la gendarmerie Thiabibi waɗi feere ha darni ɗum e zone uji ɗi ganduɗa ɗi ko toon terrain uji ɗi jarata te cherani kadi Allah waɗi yimɓeɓe foof gari ha e zone uji ɗi ɗon soodi toon heppani noon kala heppuɗo kadi sa yiɗi mahde mbaɗa toon suudal ma a wawi hodde toon hande Allah waɗi foof courant ara ndiyam ara kono hay e affaire probléme courant e ndiyam mamin mbaɗ feere ha lotissement son wona waɗe taw ko extension min mbaɗa ɗum e sa yalti wuro ngo seeɗa wuro mo ganduɗa ne dañi courant ne dañi ndiyam jalta wuro ngo lotissement uji ɗi toon woni donc cela veut dire que pour courant e ndiyam foore adde ha e site uji ɗi c'est pas un problème no weeɓi machallah so yimɓeɓe hoodi tan yimɓeɓe gaddanatɓe toon courant e ndiyam so yimɓeɓe koɗi ma dañ courant ma dañ ndiyam
an jiɗɗo galle jeeɓowo ayawa habdirde Pindi TV jokkondire ceerno Bocara Kane mo ganduɗa ko jeeyowo galleji an gonɗo caggal leydi aɗa wonduno e caɗele aɗa nelda halis ma halis o rewneta kadi foti ɗo rewnede andu caɗele ma gasi jokkodira e ceerno Bocara Kane galle sa joguima temedere ujunere ma dañ galle sa joguima million ma dañ galle ko noon yaari ha yettoyi dow kono tan yewtere nde en mbawata nde humnude kadi taw en namnaki ceerno Bocara Kane nde tawno teskiɗen ceerno Bocara Kane embo yalta e ayawa kabrirɗe ko kanko goto jiiɗen e yeeyoɓe galleji cuusɗe yaltude hollere hoore mum ɗum ɗon wona ko weeɓi kono noon caggal nde jokkodirɗa e Pindi TV e radio ji goɗɗi beela aɗa jogui hen kam gartam yiitade hoore ma kadi ni eyyi leydi ndi kam à chaque fois min philosophie mo dañmi e leydi ndi ko wadde feere hayso tawi mbiɗa dañi hen hewata min ko résultat ɓurmi hen yidde wadde par ce que mi yiɗi wadde comme ko Aliou Ardo Sow waɗi ɗo ko e Sénégal Aliou Sow ndeysan Aliou Ardo Sow kanko woni référence am e faire tout ce qui est projet tout ce qui est entreprise tout ce qui est projet de toute façon kanko woni référence am donc comme kanko woni référence am mino ceerno Bocar Kane mi yiɗi wadde ko waɗi ko Aliou Sow waɗi ko Aliou Sow waɗi ko wadde terrain uji ha heewa yimɓe hoɗa wadde logement uji yimɓe hoɗa waɗa tali uji waɗa addanan yimɓeɓe ndiyam eko wayi noon projet BTP min ko ɗum woni projet am ko e ɗum jiɗmi wadde te ko leydi ndi jiɗmi ɗum waɗande Sénégal jiɗmi ɗum waɗande ko région uji ɗi ganduɗa ɗi nane Sénégal ko ɗin région uji jiɗmi ɗum waɗande ha ganduɗa janggo e janggo ma yimɓe mbi o ceerno Bocar Kane o waɗi ɗo ko ganduɗa he goto wawa ittude ɗum kadi omo walli ko ɗum woni philosophie am mbiɗa haala noon leydi ma yimɓe dañi hen kono ko dañete hen ko heewani par ce que min leydi ndi min par exemple ko dañmi hen ko fof mi totta ɗum maire o mi walla mi totta mairie uji walla mi totta impôt e domaine hay min mi perta ko min ko ɗum ɓuranima kam hen par ce que mi yiiɗa e janggo neɗɗo na rewa kam ñande fof tottam kayitam donc ɗum woni e programme leydi ndi ñande fof min mbawino gañde hen noon min dañi hen bénéfice ha heewa kono bénéfice momin dañata hen o ko minen e mairie ndendi ko minen e impôt e domaine ndendi ko minen e huissier de justice uji ɗi ndendi ko minen e ɓe ganduɗa ɓe kamɓe joɗini ga laamu ko minen presque renata ɗiɗo bénéfice uji waɗi tan ko noon bisimilla ceerno Bocar a weltanama kadi no fewi nokkuji ɗi ganduɗa hande ko ɗon taweteɗa e holɗin waktuji kadi ni tawete ɗon e ɗin nokkuji gam kala jiɗɗo sodde galle kadi ne ma en gartu e tongode nde e gasnirde yewtere men nde nokkuji ɗi ganduɗa agence immobiliére Thiaby Bi ko toon tawate ko holɗin nokkuji kam jiɗɗo sodde galle ara ɗon agence immobiliére Thiaby Bi ga e Dakar nani e Hann Mariste nani e kadi ko ga gango ɗon bureau nan ga sur la route de la Brioche Dorée kala namdi do crédit mutuel du Sénégal agence o e crédit mutuel o takkodiri donc don woni bureau Hann Mariste o te bureau Hann Mariste o kala mo wawa arde sa noddi téléphone 33 832 15 63 tan ma 832 15 63 ma yimɓe ɓe ma haalde wonɓe ɗo ɓe 33 832 15 63 ɗum woni numéro mo Hann Mariste woni bureau Hann Mariste ɗo donc so tawi ko bureau mo Pikine nan sa ari ha marché zinc na dañi laawol yaaɗo ha arène national sa ari marché zinc tableau Thiam won tali goto non toon yeehi ha marché zinc donc yeehi ha arène national sa tacci taliriɗi so tan agence immobiliére Thiaby Bi nani e dow tali o ɗon donc toon ne 833 834 01 42 wala 33 834 81 ɗin woni numéro ji fixe ji ɗi ganduɗa kala nodduɗo hen ma heɓ refte numéro ji ɗi ko 33 834 01 42 ou bien 33 834 81 ɗin woni numéro ji fixe uji ɗi kala noddude e ɗin numéro ma taw personnel o kadi maɓe fawma e lawol ha gara e agence mo Pikine o donc kala kadi noddude e numéro am fixe numéro ma téléphone personnel ko 77 515 62 74 ko 77
515 62 74 kadi mi yiɗi yimɓe ɓe ganda e wadde addude innovation e oɗo miccal jeewi to ganduɗa zone uji ɗi ganduɗa neɗɗo so soodi hande terrain hande dañat kayitaji mum laaɓɗi ter taw e le même jour hande par exemple c'est le 25 le 25 novembre so Samba ari soodi terrain e agence Thiaby bi wi hande o yiɗi dañde kayit makko kayit o neni mi hollanmo kayit o mi wiyama ayi Samba kayit o neni c'est signé par le maire ɗum ɗo ko maire o signini e sous préfet tigi ko kayit galle mo ganduɗa yimɓeɓe natti bonnude temps c'est précieux yimɓe nan kayit na dowa hen lebbi tati na dowa hen lebbi jeegom ɗum joni koko gasi ɗum waɗi min mbaɗi feere min firti ɗiɗo fof jomumen ko coodi fof ɗiɗo fof ko kayitaji ɗi ganduɗa koko paari bammoɗi hande so ari o soodi terrain o mi bindananmo tan inde makko mi binda numéro carte d'identité makko nde ñande o jibina mi binda numéro carte d'identité makko mi waɗa adresse makko kayit galle bammoɗi nani tigi mi waɗa feere o daña ordre de recette o yaha impôt et domaine o yoɓa toon au niveau du trésor o yoɓa soko nappel ordre de recette dañi galle makko kala nde o yiiɗi mahde galle makko o yaha o maha galle tawa kayitaji laaɓɗi tawa kayitaji laaɓɗi nani en yeɓoɓe ayaw habdude Pindi TV hande min mbaranamo kayit makko bamoni dañi kayit galle makko o yaha o mahoya disɗo zone ko Sara Sindia nana hakkude Sindia e autoroute Ila Touba donc kayitaji ɗiɗo ni wayata tawta koko paari neɗɗo wonta dogde na ƴeewa kayit walla no wiya kayitam ñande hen a dañat kayit ma na dañi kadi zone mo ganduɗa ko zone oɗon ko Morolan zone oɗon ko Morolan neɗɗo so soodi ñande hen o tottete kanko ne kayit makko kanko ne ñalama mbo soodi o tan o heɓat kayitaji makko ñande hen on jii kayit o nani ñande maire o signi le sous-préfet aussi donc min mbaɗat inde makko numéro carte d'identité makko ñande o jibina donc bamodi dañi kayit galle makko tigi so paari min mbaɗanamo ordre de recette o yaha trésor o yoɓa trésor 50 000 francs taw jiiɗa e joggu galle o ɗum ko 50 000 tan mbo yoɓata woni ko ɗon e reçu o impôt et domaine ko ordre de recette makko bamodi dañi galle makko o yaha o mahoya galle makko walla kala ko yiiɗi wadde e galle makko o waɗa e ɗum dinne ko piriji beebdi min tottirte ɗi donc min mbi so tawi ko kayitaji Morolan uji ɗiɗo ko 1 million tan min tottirta ɗum hande ɗum noon ko noon en faami ɗumni ceerno Bocar ko holli en koɗo koko laaɓi cooda hande galle keɓa kadi ni e ñalama mo coɗɗa o galle keɓa kayitaji ɗum de wona ko weeɓi ceerno Bocar ɗum ɗon noon so tawi aɗa jogui kadi ni ko poɗɗa hollude kadi ni yeɓoɓe ayaw habrude Pindi TV bisimilla kadi ne bandiraɓe mbawa ƴewde sawno en jii ko ɗiɗo kayitaji goni ɗi ganduɗa siko tawi ñalama hande a ari a soodi galle wona yaha to walla yaha o ñalamu yaha to yaha ga ɗino mbayi hewde ni ɗum ɗo ala e gollorgal biyetegal agence immobiliére Thiaby bi ceerno Bocar ko koko laaɓi ɗum noon ceerno Bocar Kane so tawi woni no mbirumi ni aɗa jogui kadi ni kaɗa holloɗon bandiraɓe kadi ni yeɓoɓe ayaw habrude Pindi TV ha joni ko hollude yimɓe tan ko gonga woni ɗo nde tawno en jii o rewi e ayaw habrude Pindi TV en jii toon to kadi ni jokkodiral makko e radio men radio Tétiane firti ɗum ɗon kecce ngala hen ceerno Bocar konngol ma kadi ni mbaynigo e yeɓoɓe ayaw habrude Pindi TV holko mbiyata kadi ni yiɗɓe dañde galleji holko mbiyata yeɓoɓe ayaw habrude Pindi TV yewtere men wiyetede holmbo woni an a jarama bammode donc mi yiɗino kadi addude tan ko ganduɗa ko koye innovation uji ɗi ganduɗa agence immobiliére Thiaby koko addi ɗum e affaire jeygu terrain donc min jeehi ha mo ganduɗa min fewni ko logiciel mo ganduɗa logiciel o ko minen e partenaire uji ɗi ganduɗa kamɓe gonani min e maire uji ɗi e kamɓe gonani min e impôt et domaine uji ɗi e kadi huissier uji men ɗi ko minen gollodirta e logiciel o logiciel o sa udditi ɗum tan client ari o soodi min nannanmo e logiciel o so min nannimo e logiciel o donc ko logiciel o fewnata kayitaji watta inscrit client o donc e terrain mo yiɗi sodde o te so min mbaɗimo inscrit tan yaltinat kayitaji inscription client o hollirat fof kadi no min dañiri hen accès ha min nannamo e logiciel o
ko noon partenaire uji men ɗi wonɓe e mairie uji ɗi e impôt domaine e kadi huissier uji men ɗi noon dañirta oɗo information donc information o ko logiciel on ɗi logiciel o ni wayata client o so ari tan min mbarananmo inscrit e oɗo logiciel eyyi wona client soodɗo cash wona coodɗo eyyi walla client mo ganduɗa o yoɓat ɗum e lebbi 12 walla lebbi 14 min nananatmo e oɗo logiciel so min nannimo e logiciel o tan logiciel o waɗatamo inscrire ha agent mi o ganduɗa wonani min mairie hollira hanti wona kanko oɗo heeɓi galle mum koko laaɓi oɗo galle ko ceerno Bocar Kane walla Samba Diop walla Thiat ko kanko jeeyi ɗum kanko jeeyi tigi kadi noon waɗirta imprimé kayitaji makko inscription o ɗiɗi sono waɗa ɗum inscrit so waɗi ɗum inscrit ko reçu o yaltintamo o yaltinamo contrat makko o yaltinamo quittance d'assurance et assurance à tout risque makko ɗum ɗo logiciel o yaltina ɗum client o donc client o so waɗi somo yoɓa par mois o yoɓa par mois ha nde gasi foof donc o totte kayit makko walla so tawi o sood cash o min tottamo délai mo ganduɗa ko nden min tottamo kayit makko final o ƴetta kayit makko final kadi ko logiciel mo ganduɗa kala ko neɗɗo nanni e terrain mum wona lebbi 2 lebbi 3 lebbi 4 gardat ɗum fo gardat ɗum tan holluma koko laaɓi ceer ko logiciel mo ganduɗa yahat ha France yahat ha Italie yahat ha Espagne yahat ha États-Unis en gasnata yewtere nde taw en gartani e tournée ɗe ganduɗa ɗe mo on jogo ɗum ɗum ni mine kadi min jogui tournée international mo ganduɗa koye Europe donc semaine oɗo min foti wadde tournée o min foti rewde France min foti rewde Allemagne Espagne et Italie pour que bandiraɓe wonɓe toon ɓe jiiya komin liggoto ko Allah walli min dañi toon clientèle ɓe ganduɗa kamɓe fof minen yeeyiɓe terrain wonɓe France wonɓe Espagne kono yahoɓe tawoyde client en mon eyyi taw ko client en men minen yeeyiɓe ɓe jogui kayitaji mabɓe min jaaha kadi min jiiyaɓe kamɓene ɓe wawa haalande sehila mabɓe wonɓe toon ɓe ɓeɓe agence immobiliére Thiaby waɗi tourné mum donc ɓeɗo jeeyi min galleji Allah walli min kam ɓen foof heeɓi kayitaji nan hollira kayitaji mumen donc ɗum ɗon tan jiɗnomi gasnude kadi Bamody a jarama mi weltima e ligguey mo mbatta o ko ligguey dañto fayda machallah kadi min beltima e ma no feewi aɗa jaggi e ligguey o no feewi mi waɗa remercier kadi Pindi TV comme Samba Yan technicien uji mon ɗi onon foof min mbaɗa mon remercier no feewi no mbaɗir toon partenaire avec Thiaby bi parce que kala ko Thiaby bi liggi oɗon hollira ɗum ha bandiraɓe haalpulaar ɓe kala to ɓe mbawi wonde ɓenen yiya liggey Thiaby bi onne on jarama e liggey oɗon min beltima e mon no feewi kadi mamin jeew kadi nomin ɓuuri wadde ha bandiraɓe foof jiiya komin golloto ko par ce que komin golloto ko yimɓe leydi ni min jiiɗani ɗum komin golloto ko pour moni foof yo yi hen hoore mum ko noon min mbaɗirta ɗum kadi ɗum waɗi jamma e ñalawma koye travail de communication min goni pour que yimɓe ɓe ganda komin mbatta ko pour wallude yimɓe min ngala hen haydara ko Allah tan min dañi hen te kadi vraiment min beltima hen no feewi parce que tout à l'heure a haali ɗo métier lo ko passion nanni min hen ko ganduɗa ko défi uji min mbiya yo min guittu ɗum ga ɗum ɗon Allah walli min nani iwaɗo ko ɗum nanni min hen kadi min yetti hen Allah ko no feewi parce que kala dardo vidéo uji men di ma yi ko way non yimɓe ɓe no mbaɗa témoignage no wiya kamɓe fof funtanoma e galle kono neɓe ngari e agence Thiaby Allah walliɓe Allah suuriɓe ɓe dañi galleji mumen donc ɗum tan woni ko jiɗnomo nomi terminde kadi on jarama no feewi ɗum noon bandiraɓe yeɓoɓe Ayaw habrirde Pindi TV en paami wonno koɗo men ko omo ganduɗa ko ceerno Bocar Kane no mbirunomi tan e nder yewtere nde an joguinoɗo caɗele dañde galle caɗele ma gasi nde tawno ceerno Bocar Kane en teskimo kadi ko jinguere mawde e nder leñol ngol ko ɗum saabi o waɗi ko waɗata ko ɗum enen eɗen jogui hen belamma yiide baɗano ceerno Bocar jingande leñol ngol sa ɓeeti ko dañata ko hen ko foof ko yaltini ko ɓurata hewde e ko dañi ko hen an noon gonɗo caggal leydi jeeɓowo Ayaw habrirde Pindi TV e kala saaha mbiyatmami ko yawat feere gacca hakkille ma e ngal ɗo gollorgal biyetegal agence immobiliére Thiaby bi ko jeeygu galleji sattani joguiɗo temedere ujunere joguiɗo million ha yeeso aɗa wawi dañde galle taw wona ko satti enen en jeehi mbiɗen jiiɗen yimɓe aroɓe toon ko ɓuuri ko hen hewde min ko ɓuuri mi welde ko yimɓe laamu
ɓuri toon waawde arde e yimɓe woɓɓe kadi hoddiiɓe men enen noon jeyaaɓe e leñol ngol e woɓɓe fof kadi ne waawɓe yeɓde Ayaw Habirde Pindi TV mbaɗe feere jokkodiron e ceerno Bocar Kane yewtere men wiitende holmbo woni ani noon ko ɗo haadi ha saha goɗɗo hawrudeɓe leydi Gueno en jetti bandiraɓe mawɓe ardiɓe Pindi TV gila e Abou Samba Diop kono noon to karallagal ngal hetno toon ko mawɗo Samba Diop wondude Thiat Walo koɗo men en paami ko ceerno Bocar Kane wonno bandiraɓe Allah jarama on jarama ha saha goɗɗo ceerno Bocar Kane merci beaucoup. Merci beaucoup.